bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓi yankoɓe Pindi TV en jetti gano en juule rasul sallallahu alaihi wasallam en calmini en jarni en ñaguima duwaw kono kadi en neldi duwaw dendagal yeeɓi yankoɓe en to mbawi wonde e nder dundu baba adama o en ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala Allah joom baɗe bawɗo baɗo ko hani ndu hani joom suturadune e lakara dokkuɗen fartague artude ñalawma hoore biro hande o gam filande bandiraɓe yewtere men wiyetede pamen pamminen noon enen kewno yawdude hen taw ko équipe complet kono hande enen gandi vraiment mawɗo galle o omo ustira koddiɗo makko enen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kono noon en goppata émission sababuni enen gonde Mouhamed tokoro nulaɗo Mouhamed rasul sallallahu alaihi wasallam on gorko wiyete ko Mouhamed Ndim omon ɗo to jungo men nano ɗo donc Mouhamed Ndim jaam Allah wiyetema walema ñallema hiirema e no sahaji ɗi no mbaadi sahaji ɗi mbaadi eno aduna lelori eyyi ɗum noon mi salminima Alaji Abbas en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi Média e kuuɓal ha ɓuuri tengtude nde ɗo tufnde nde ganduɗa ko pamen pamminen enen ñaagui Allah yo Allah hokku en famde ha beele ƴeewen hayso tawi ko etade wawde famminde yoga hen nde tawno eɗen gandi en jooɗaki ɗo mataw ɓurde gandal jooɗiɗen ɗo tan ko wawde yewtidde e bandiraɓe kala saaha so tawi leydi ndi to banggue ko mbiyata ko actualité beele mbawen rendinde ɗum e bandiraɓe kono ne haasi ne waɗi ɓe ganduɗa ko yeeɓoɓe hen tawi ko kay ɓuuri en gandal ko kaleten ko ɗum noon en calminiɓe en juurimaɓe en calmini dendagal bandiraɓe foof Alaji Abbas ko noon tigui musidɗo tedduɗo Mouhamed tokoro nulaɗo rasul sallallahu alaihi wasallam ko noon kadi calminiten no vaillant technicien ɓe ganduɗa hoorema fa tabarakallah machallah kamɓe kala eɓe gaari eɓe gardi e timmal tigui rigui ɗum noon en jettaɓe no fewi ma en gartu hen ko ɓoyata ko wona ko ɗum enen jogui toɓɓe nayyi ɗe Malick musidɗo tedduɗo Mouhamed Ndim toɓɓere men arwonir nde woni 33 milliards ɗi ganduɗa ma jaadi tan e nangue walla jaadi e menali beyi toon to Azer on ɗon dossier ronkama rek yo ɗiggu ronkama yo ɗaat wonko yalti hen ko hesɗi ɗum noon aussi ma en gartu hen ƴeewen holno unniten ɗum garen e lettre mo ganduɗa ma ko ɓen ɓe ganduɗa ma kañumen goni luldiɓe tigui rigui leydi Sénégal woni ɓataki ɓe binduno toon to conseil constitutionnel holto ɗum yarete holno ɗum jogori leldade ko wona ko ɗum enen gandi sohna Maymouna Dieyi o woni ɗo ministre kalfinaɗo rewɓe kono noon elle won koppereje ganduɗa ma rewide junggo makko ɗen ɗon koppereje noon waɗi gap kene tonno e million ngaji jeeɗiɗi pawɗi ɗum noon aussi enen jiiɗi yurnita ɗum ko wona ko ɗum gasnirten tigui rigui ko alda koye cahan yewtere meɗen woni coalition Diomaye président en jii mo ganduɗa ma ko kañum woni président Diomaye omon ɓiidi ya gembudi coalition par ce que nomination kesi e kene tolno e joyo ɓe ganduɗa ma ko cadre uji mawɗi e coalition hokkama poste uji mawɗi comme adjoint superviseur uji e nder on ɗon coalition holko woni e dow muɗum beele o woni ke heblanade élection ngaji local walla woni ke holko woni heblanade ko ɗum woni ko jiɗɗen yewtidi inchallahu rabbi ɗum noon en puɗɗiɗota toɓɓere men arwoniri woni 33 milliards Mouhamed Ndim subaka aɗan koppereje kewɗe ronkama andude hoɗo rewi toon to Azer holko mbawɗa famminde hen walla holko joguiɗa hen ko ganduɗa hoorema vraiment par ce que en jii mo ganduɗa hoorema ko kañum woni ceerno Alassane Sall omon jogori artude hen walla ni taw arti hen way mo artu way eyyi ko adi ko foof doyen no mbiɗa ni yimɓeɓe o saaha namdal mumen ko hollo 37 milliards ɗi leydi Sénégal ganduɗa ko sifande wonande décaissement mo AGR wonande agence sénégalaise d'électrification rurale wonande ko démembrement laamu ngu tawi halfina kala ko fatuno e kuɓɓugol dowri ndi wonande dowri ndi beele mbawa hebde kuɓɓam jalta ko yiyete ko niɓɓuru e ko way noon ko adi foof to banggue koppereje ɗe kam eɗen gandi ɓuuri ko yiyete ko 37 milliards so tawi a ƴeewi to banggue sifande nde hakkude AGR kam e koɓe mbiyata ko AEPO EPC leydi mo Espagne sa ƴeewi to banggue contrat o ko caɓanɗe 54 milliards wonande 54 milliards ene fawi weccet ko ɗum woni contrat deɗɗiɗo hakkude ɗeɗo gollorɗe ɗiɗi ko heddi noon premier phase o
ɓe mbaɗi décaissement ko abbi 37 milliards o sa ƴeewi ma wono hedde 40% to banggue wonan ko mbiyata ko ɗum ɗon ko démarrage de projet avance démarrage de projet sa ƴeewi ko 40% to banggue wonande projet o beele wawa waɗede exécuté tawi projet o foof gasnugol mum tawi kadi projet o mbawen famminde bandiraɓe imano hen ko huɓɓude ko abbi e ujunere e temedde jeeɗiɗi e ko fawi wonande village guure e to banggue dowri ndi ko ɗum wonno e projet o foof ɗum noon woni nguɗo ngaalu wonande le coût total du projet ko 54 milliards koppeje men franc CFA tawi ene wona hedde 140 temedere e 4 millions d'euros aywa ɓe mbaɗi ko yete ko décaissement ɗum wonno ko jene 11 lewru juin 2024 ko nden ɓe mbaɗi premier mabɓe décaissement wonande beele ɓe mbawa wadde ko abbi e 1000 village walla ko voilà 1000 village beele mbaɗa totte kuɓam mbaɗa électrifié eywa joni noon en jii caɗele garɗe hen ɗe guila nde wonno hakkude AEPE EPC mbo leydi Espagne e APPE EPC mbo leydi Sénégal en jii poɗe ndiwre baɗɗo ɗum mboɗo sikki en mbaɗino ɗo plateau ji laaɓi eɗen kala hen ha ARCOP naati hen woni agence de régulation de la commande publique naati hen haali vraiment kadi aussi en jii tirayma baɗɗo hen o en jii caɗele baɗɗe hen ɗe ha hunde nde nawta to banggue wonande chambre ɗo itta ɗo chambre commerce chambre ɗo itta ɗo chambre no ɓe mbiyata ni administrative nawta chambre civil caɗele baɗɗe hen ɗe foof en jii donc vraiment caɗele ɗe poɗe duure o heewi en jii hande oɗo saaha eɗen mbawi yiide rebondissement waɗi kono noon kadi eɗen gandi eɓe kaala en haala o mo ganduɗa ko Seydou Kane ne wayno kañum hande aɗa koye mbiyata ko entreprise par exemple so tawi a ƴeewi ko wayno train express régional teero hande sa ƴeewi gollal ngal ganduɗa ko kañumen jogui golle ɗe mais ne waɗi ko yiyete ko sous traitance ne waɗi ɓe ganduɗa kañumen ko kañumen garata less Seydou Kane aussi moɓe kalato mbawen kadi famminde bandiraɓe Seydou Kane moɓe mbiyato wona Seydou Kane mo Gabon sibo heewi ɗo yimɓeɓe mbaɗata erreur aji ƴetta Seydou Kane mo Gabon ƴetta hen sahaji ni image makko mbaɗa ɗum illustré e image uji mum ɗum ɗoji télévision walla ɗum ɗo site uji mumen mbiya ko Seydou Kane Gabon wona Seydou Kane Gabon ko Seydou Kane mo leydi Sénégal Seydou Kane mo Diagnum Seydou Kane mo ko Diagnum je le connais, c'est un jeune voilà donc il faut yimɓeɓe mbawa ɗon kadi wat andi neɗɗo kadi ene moƴƴi mbaɗa wittu mbawa andude Seydou Kane yimɓe fof ne gandi kañum darde mum vraiment ko goto e ɓe ganduɗa jeeya ko champion to banggue mo ganduɗa ko leydi ndi to champion de l'économie eywa Seydou Kane kañum eɗen mbawide kañum ne ko sous traitant par ce que kanko kala ko fatuno e potoji ɗi filuji ɗi e ko way noon ko kanko nandatno ɗum donc kanko wala ni rapport e AGR ni non kanko kala hen ko golli e ko way noon laamu Sénégal yoɓatamo ko on entreprise espagnol donc pour yimɓeɓe mbasa wadde addude ɗon caɗele heddi noon ko hawni en walla hande hayso tawi en mbawa woɗɗikinade e oɗo dossier ko mbiɗa ko artude namdal ma 37 milliards o kam o maji ko gonga eɗen gandi marché o ne waɗi kadi dognoɓe ɗum par ce que eɗen gandi ko yiyete ko intermédiaire ene mbaɗa e kala ko ganduɗa ko ɗum ɗo soumission des marchés so tawi mbaɗi so tawi waɗi tan ne waɗi ɓe ganduɗa ko kañumen jahata dogata ha mbaɗa facilité so tawi marché o waɗi e ko way noon jomum ene heeɓa ko yiyete ko ndamurde no pulaar yiyata ni eɗen gandi kam ɗum addi ɗo caɗele Maymouna Dieye wonko haalno hen nde o yeehi à l'Assemblée nationale e mbiya o yi mi yiyani noon ko haala Maymouna Dieye deftumi o yi wonde ɓe mbiya Abbas ɓe mbi ka ñamɗo kalis so tawi a ñami ni ko an tawi en jii Ousmane Sonko dari to Dakar Arena premier makko sorti nde woni premier ministre
nde o waɗata des révélations en jeeya hen nde o nangi e jungo Jean Michel Sène o yi vraiment ko neɗɗo gollo golle mum jiyama e ko way non donc ɗum ɗo fof ko lawƴude Jean Michel parce que oui ministre de la justice o waɗanay dara voilà c'est ça bon de toute façon peut-être hawnade hen ndim jaffuɗa haade ma yewtide ɓuuri kon hawnade woni comme par exemple ko kanko dossier o elle o irtaka ndo jippinde ndo Ousmane Sonko jippine non c'est comme si Ousmane Sonko ko fawno en c'est très normal kono hande kam eɗen mbawide to banggue dossier o juge d'instruction waɗi saisir parquet financier wadde kala ko fatuno e blocage wani ko mbiyata ko peut-être ko premier ministre Ousmane Sonko way non depuis kam départ oɗo gouvernement Ousmane Sonko blocage uji fof iwi hande ne wayno dossier o monay instruction haalde makko ni ko hunde nde ganduɗa wona lawol sibu hande o naati e juuɗe o monay instruction parquet financier waɗi saisir juge d'instruction hande ko foti ko wonde kay ko mbiyata ko dans les normes kay so tawi tan ko haalla kanko Jean Michel Sène o fonno ko président de la République conseil des ministres yetta décret itamu o wona à la disposition de la justice tawi kalde o sohla omo wawa noddede parce que sa ƴeewi kamɓe dendagal ɓe ganduɗa Baba Diallo ancien directeur mbo AGER kañum noddama heɗama heddi e on mo ganduɗa ne jeeya e ɓen ɓe ganduɗa ko waɗɓe décaissé haaliss o hay soɓe kaala on chef d'entreprise mo mbiyata hoose espagnol joni hol en procédure mo leydi Sénégal foti wadde to banggue procédure judiciaire beele ɓe kamɓene holko poti wadde beele on so tawi o addoyte e ko way noon fo e waade noon haaliss o kam hande ronkama andede parce que et aussi kanko Jean Michel Sène kanko directeur général mo AGER sa ƴeewi to banggue village uji ɗi ganduɗa le pourquoi o windi ɓatake fewde ministère des finances et du budget yiide wonande blocage waɗi banque Santander kañumne waɗi porté plainte waɗi bloqué haaliss o yiide wonande il faut ɓe mbaɗa justifier haaliss o holɗo o naati e holno yaari beele ɓe mbaɗi atteindre par rapport e 40% to banggue électrification e village uji ɗi ɓe tottaɗi e on 37 milliards ɗum ɗon en ji waɗani e d' après nde ɓe kaali village uji ɗi ɓe mbaɗi nde kanko Jean Michel Sène o waɗi conférence de presse o totti des documents o waɗi projeté ɗum ɗoji des capsules de vidéo kono haa ɗo o wawa hokkudemo chiffre exact yiide wonande koye ɗiɗo village uji o inna kadi guure ɗe d' après sa information ji koɓe mbaɗi ko électrifié wonani hay guure nogas joyi te eɗen guure nogas joyi kadi il faut ko yimɓe mbaɗa wittu par ce que laamu ko continuité kamɓe wonmo ɓe tawno ɗo ko Baba Diallo kañum ne won plan mum d' action mo joguino won liggey mum mo joguino yimɓe bittuni ɗum ɗon beele wona e projet Baba Diallo fo e waade noon en jii hande sa ƴeewi laamu Sénégal elle ɓe ƴetti kamɓe AGER mbiyam wiyata laamu Sénégal ɓe ƴetti ko haala ka fof ɓe pawri ɗum e Seydou Kane ɓiɗɗo leydi Sénégal au moment où kamɓe neɓe ngari ɓe mbi ko jubal jubanti le président Bassirou Diomaye ko ɓooyani ko en jii to banggue wonande hakkude makko e patronat e ɓen ɓe ganduɗa o sosi fedde wonande ko mbiyata ko champion nationaux wawde dowlinde ɗumen mboɗo sikki hande oɗo dossier ko poɗɗo labde kono ɓe pota tan ittude ɗum ɓe mbiya mbattu ɗum e Seydou Kane ɗum ɗon ne kadi mboɗo sikki eɗen jogui hen par ce que Seydou Kane holko ɓe ndewre mum ɓe mbima que ɓe jii hen faux quittance mo 918 millions e ko fawi to banggue weccet tawi ko faux quittance faux et usage de fausse en écriture e ko way noon te pourtant seɗen ciftoro ɗo mboɗo sikki en mbaɗi hen ay émission en mars 2024 fo Mouhamadou Moustapha Ba nde wonno ministre des finances et du budget o waɗino ko yete ko o waɗino publié to banggue wonande ɓe dokki wonande caggal nde projet o ari hakkude AEPO EPC Espagne e leydi Sénégal woni AEPO EPC mo leydi Sénégal e Espagne o waɗi exonération parce que so tawi an aɗa jogui projet fewde e leydi surtout a woni ɓiɗɗo leydi ndi aɗa jogui ko yiyete ko droit yaade to ministère des finances et du budget ɓe mbaɗatma exonération fiscale joni kanko waɗino publié wonande ɓe mbaɗi exonéré to banggue quittance ɓe mbaɗi exonéré on entreprise par le biais de AEPO EPC mo leydi Espagne ɓe dokki ɗum quittance joni hol baɗɗo fabriqué oɗo quittance mo 918 millions
donc ɗon ne kadi mboɗo sikki DGID woni direction générale des impôts et des domaines eɓe jogui hen réponse kamɓe so APIX je crois que ɓe pot han deƴƴude ka haala ɓe poti ko yaltude kamɓene oɗo quittance mo mbaɗi étiqueté Seydou Kane wonande ko fausse en écriture et détournement e ko way noon ɗon ne kadi mboɗo sikki hunde fonde asede ƴeewe holno ɗum yaari e ko way noon doyen fo e wade noon kam dossier o hande mataw en kala tan jiyanɗe men kono en cuusa woɗɗi kinoyade hende tawno dossier o nana e en instruction heddi noon ko kalten ko foof o mbiɗen ko 37 milliards waɗama décaissé waɗi ɗum décaissé ko hakkude AGER e hoose woni patron EPC mo leydi Espagne kalis o waɗama dissimulé e compte bancaire aji ɗi certuɗi ko holɓen ko hol yamirɓe ko ɗum woni haala ka joni noon eɗen paadi laamu leydi Sénégal ka hewɓe ilmu men jalti hen tokaram indi mum nen hen tokarma hono tokaram maire mo Dakar o indi mum en tout cas indi mo ken haalede aussi Birame Souleye Diop aussi Birame Souleye Diop kam kañum wonno ministre wala mo ganduɗa hande eɗen gandi kanko AGER woni koye tutelle Birame Souleye Diop te dossier o pourquoi waɗa rebondissement pourquoi hande o ɗum dat eɗen gandi hande lumti ɗum ko Abdourahmane Diouf yimɓe ni mbi wonande sa ƴeewi passation de service mabɓe leeli no feewi ko ɗeɗo caɗele won dogannoɓe less beele yindirde président de la république beele ɓe gasa ɓe gubba oɗo dossier won yiɗɓe moolade won yiɗɓe dandede peut être ko ɗum wonno eɗen gandi Abdourahmane Diouf en tout cas so tawi eɓe jokki vraiment wuurade jubal jubbanti yeɓe tinduɓe mbaɗan men jubbanti oɗo dossier par ce que vraiment en tampi Seydou Kane noon pour vous dire que Seydou Kane ko ɓiɗɗo Diagnum Nadio mo ganduɗa hoorema franchement ko almudo aussi e ceerno men ceerno Bachir Mountaga mo ganduɗa hoorema vraiment embo compitiɗen gueɗe mum ko suku tigui rigui ko alda koye cahan mais ko suku aussi tampuɗo jiɗɗo gollande Sénégal no fewi gollande Sénégal aussi no fewi ɗum noon aussi yo Allah faabo rek Sénégal no kewɗen wiide kala saaha nde wonno so muusi tan yimɓe wodat ɗo jaggui te sa jaggui ɗon way kono jooli ni jiɗɗo yolade so temtima ma tan sa ɓuurani tinnade ko bel jaadon nde wawa woppiddemo ko wona ko ɗum garen e lettre mo ganduɗa hoorema opposition windino ɗum lettre o noon e lewɗi sino lelde seeɗa mais kañum foof e wadde noon ɓe bindi lettre o yeehi toon to conseil constitutionnel te kadi o jaɓama manam o waɗama recevoir hol analyse mo joguiɗa e on ɗon lettre surtout ko fati alhaali ko ganduɗa hoorema woni alhaali Ousmane Sonko réintégration Ousmane Sonko toon to suudu sarɗiyankoɓe hani kana wona hande président ɗum ɗon suudu woni président assemblée nationale eyyi ko gonga dossier o mona toon to conseil constitutionnel e mboɗo sikki waɗi ɗum initié ko Tafsir Thioye ko fatino e gattugol réintégration Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale sibu ɗum coowama no fewi so Allah surtout artude oɗo article 54 wonande to banggue intégration Ousmane Sonko beele nde o woni nde ko yiyete ko ministre beele o waɗino démissionné e gouvernement o ƴettide siège makko député caɗele ɗe ganduɗa nan ɗon kono article 132 article 124 du règlement intérieur ɗum ɗon foof na loi organique donc ɗum ɗo foof ko probléme aji ɗi ganduɗa nan toon ɗum waɗi aɗa andi enenne caɗele Sénégal tan sa ƴeewi kala laamu ngarngu bon ɗum woni koɓe noɓe toñirtuno e kala saaha lamɓe men walla ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jogui kala ko fatuno e ñawoji leydi justice nden nde ɓe toñirtuno Ismaïla Madior Fall ko kañum woni le tailleur de la justice no Guy Marius Sagna yimo o ndenom ari à l'Assemblée nationale o ari o jaabi Guy Marius Sagna o wi ɗum ko tailleur de haute couture hayso tawi ko tailleur de la justice ko tailleur de haute couture wadde a fama tan kala garɗo jomumen en ƴeewa no welirta ɗumen walla beele wawde jooɗade beele wawde wadde exécuté no jiiɗiri ni vraiment change kala ko fatuno e luwaji men e dosɗe ko mbay noon ha daña ko jiiɗi ko ɗum ɗon noon addanta en caɗele kadi question ji baɗɗi ni so tawi ari enen ɓen ɓe ganduɗa ko population eɗen daña hen caɗele ɗe ko caɗele ko yiyete ko vérité gonga walla wawde famde sibu kamɓe les juristes ɓe ganduɗa ko fotɓe famminde ɓesguji ɗi
kamɓe koye maɓɓe nguuroto ha goto e maɓɓe fof haaldata kono welirta on mo ganduɗa ko plaignant walla haaldata kono welirta par exemple to maayi tan ɓe ganduɗa sobo en jii ɗum wonɓe ganduɗa ko des juristes kaldata tan ko ha mballa Ousmane Sonko no koko welata ɗumen ko ɓe kadi nguuro pa e oga banggue wadde a famat te lawol ngol ko ngol gotol kono goto fof noon lancat no ɓe mbiyata lancuɗo fof teki ne banggue mum no yiɗiri ɗum ɗon ko ɗum woni caɗele ɗe aron kan koɓe mbiyata ko rupture de confiance a yahat ha daña rupture de confiance donka dañji ko yiyete ko gonga donka kadi andude holmo poɗɗa heɗade ha daña ko laaɓi e hoore ma par rapport e oɗon dossier kono fo e wan noon kam hande dossier o yeehi toon to conseil constitutionnel kono hay so tawi ne enen en gona des juristes mboɗo sikki en kaali ɗum ɗo so tawi tan ko gonga ɗum kam ko defeɗe ganduɗa ɗum ɓooyani koye 2024 tan Ousmane Sonko kanko wanno piloté liste makko Pastef o ari à l'Assemblée nationale o yo ari ko wadde suspendre kono suspension o wona ɗum woni ko nangueten o ari ko wadde démissionné kono démission o koye hunoko kono noon memima laamu ko bindol ko ciifol doyen Allah Kane kañum yi ko en keeɓi lettre ɓatake Ousmane Sonko ɓatake woni lettre de suspension Ousmane Sonko wadde enen nangueten ko suspension kono fo e wade noon en kaali to banggue ko mbiyata ko loi organique mo ɓe gooti en juin 2025 kala mo ganduɗa ko gonnoɗa koye servir wadde gouvernement o so tawi a woni toon soit ka membre du gouvernement soit joguiɗa ko entreprise publique ou profession mo ganduɗa ko ɗum privé e ko way noon fo e wade noon so tawi aɗa jogui siégement député a waɗino ɗum suspendre sa welama garta ko ɗum ɗon hokki fartaŋe mbaɗuno Amadou Ba ruttade à l'Assemblée nationale joni noon beele on ka aussi on Ousmane Sonko ari ɗon walla ala yimɓe ne gandi Ousmane Sonko rutti e gouvernement o koye 2024 te juin on loi organique o vota koye juin 2025 joni noon o yeehi conseil constitutionnel mbiɗen to sa ƴeewi to banggue jurisprudence mum heewani nadde eɗen gueɗe kañum heewi to banggue assemblée nationale heewi wadde veille tan koko kala ko fatuno élection député walla ƴeewade kala ko fatuno e vote des lois kañum ko hen beele ɗo noon ene jogui coppal wawde nadde hen walla ala eɗen keɓoɓe kono fo e wan noon caɗele ɗe aussi ko révélation ji ɗi Madiambal Diagne haali yiide wonande Cheikh Ndiaye goto e ɓe ganduɗa ko jeeyaɓe les 7 sages yidiri e Ousmane Sonko guila nden en jiyani réaction ji wawde ittude tuuma e ko way noon fo e wade noon beele on o waɗata écarté o waɗe écarté heddo o wasa jeeyede e ɓen waɗoɓe e conseil o beele wawde ƴewtade dossier e ko way noon fo e wade noon eɗen paadi conseil constitutionnel ɓe kaala en e oɗo dossier beele Ousmane Sonko hande omo jogui doole wawde arde so tawi kay ne woodi feewo ne woodi kanko Ousmane Sonko o yeehi o ƴeewoyi on wadde firti ko kanko hoore makko omo andi wadde duttugol makko to assemblée nationale ko caɗele beele ko wawde ƴeewoyde on mboro jejjiten kadi kanko Cheikh Ndiaye ko kanko tumuno élection ji présidentielle ko kanko PDS tumno wonande Amadou Ba waɗimo corrompre pour ɓe mbawa wadde écarté Karim Wade woro jejjiren en 2024 donc ɗum ɗon noon ko beele no woodi walla ala fo e wade noon bon mi suusa yiide ko habitué des faits mi suusa yiide noon kono noon so tawi kayne woodi beele ɗum ɗon ne kadi hokkani gonga ɓen ɓe ganduɗa ko Tafsir Thioye e opposition parlementaire o beele hokkani gonga yiiɓe Ousmane Sonko ala pouvoir wawde rutade à l'Assemblée nationale ɗum ɗon ne kadi ko kamɓe tan mbawata hen laɓɓinde par ce que kamɓe avis mabɓe wonata ko décision mo ganduɗa ko ɗum woni ko nangate so tawi ɓe mbi ko omo jogui droit o rutade à l'Assemblée nationale ko ɗum nangaten so tawi kadi ɓe mbi wonande o ala droit rutade à l'Assemblée nationale wadde firti ko Ousmane Sonko hande o saaha o waɗani habilité rutade à l'Assemblée nationale enen paadi ɓe jalta hay so tawi noon kam ɗum juuti taw e won wiyoɓe wonde comme par exemple conseil constitutionnel wonani compétent pour wawde hen haalde mais sa ƴeewi comme par exemple ko wayno juge Dème kañum o huliti wonde ko manam conseil constitutionnel wawa wadde déclaré wonde kañum ko incompétent et on ɗon dossier non non so tawi si ko parce que conseil constitutionnel eɗen mbawi wiide ko ɗum socle ewa hen saji ni ɓe mbima conseil constitutionnel c'est notre dernier rempart
wadde so tawi en jeehi ha en dañi caɗele ko kamɓe tan mbawata serndude en wadde kamɓe soɓe ceernani en soɓe kalani mi sikkani so tawi ma won institution goɗɗo bawɗo haalde en mbawi en haalde heddi noon ko eno aadora kamɓe eno aadora ɓe gonano natatnoɓe e gueɗe baɗe dani kono noon oɗo ɓe gadoraki kono noon se firtani ɓe ngala droit walla ɓe ngala des mécanismes hattan wawde haalde hen so tawi kadi dossier o yeehi ha heeɓi ɗo to banggue caɗele to banggue ɗum ko kamɓe tan jogui kadi ko yete ko hattan wawde sernude population o e oɗo dossier min aɗan holko jakimen comme par exemple kamɓe kawuji baɗni wadde sensible par ce que hande sa ƴeewi comme par exemple réintégration Ousmane Sonko toon hallaɗi no mbayni hewde pop a faami so tawi kamɓe ɓe kuccinan tan eɓe ƴeewa tan eɓe deƴƴi ɗum ni kanɗon ɗum ala ɓe voilà mais non walla kamɓe ko bel adde mabɓe tan le greffier Macky mi yejjiri yettode nde kanko Macky Ba mi anda somi juumani Macky Ba ou Baro mbaɗi accusé lettre ki Tafsir Thioyo ɓe mbi ɓe keeɓi wadde firti keɓen hen eɓena hen liggo eɓena hen ƴeew avant lettre o ken ɗumina par ce que vi que comprendre ɗum ɗo ko ɗum non avant lettre o ara il faut ɓe mbaɗe saisir aussi kam so mbaɗa saisir ɓe kalta non il faut mbaɗe saisir ko ɗum woni ko woodi ko ok ɗum no en tout cas ko ɗum caɗele mawɗo yo Allah yaltin en hen no feewi garen e dossier goɗɗo mo ganduɗa ko sohno Maymouna Dieye o woni ɗo ministre de la femme et de la solidarité kono dossier o elle won koppereje nanoɗe juuɗe ministère o kono sa ƴeewi gap kino tolno presque 700 millions pawɗo ene tuume wonde aɗa andi ko tuuma kam fitten no woodi koko tuuma tan wonde ina ngakki toon ɗum ne aussi so tawi eɓe goori hondani holko jogori sikkede eyyi Maymouna Dieye de woni ministre kanko woni ministre holton kadi ministre de la famille, de l'action sociale mataw et des solidarités min kam mi anda jogorɗo dañoyde caɗele kono kanko mo jeeya koye dañoɓe caɗele heddi noon ko e mbawi dañde protection ha oɗo assemblée nationale soit ko heɗɓe keddora ko beele président de la république ɗo e mois de décembre mbaɗata dissoudre beele ɗo e nden eɓe jogui protection par ce que hande ko kamɓe jogui majorité absolue à l'assemblée nationale kamɓe hande so tawi loi addama toon to banggue wonande kamɓe aɗa andi ministre aussi so tawi aɗa yiiɗi nawde ɗum to lawol ane jogui protection donc il faut nawa ɗum ɗon ɗo Moustapha Diop rewno e wonɓe wowɗo mbaɗono omo ganduɗa ko dewronoɗo climat o woni debbajo mbaɗannoɗo servir e laamu Macky Sall donc alay sago mi yejjiti moti nde donc il faut quand même ɓe jaa à l'Assemblée nationale ɓe itta voilà ɓe haute trahison e ko way noon tawi ko voilà jomumen après ɓe mbaɗa kankone aussi hande o saaha wawi dañde Sali Diop Dian bon il faut quand même peut-être ce gouvernement walla so assemblée nationale le président de la république ƴetti décret waɗi dissoudre assemblée nationale soɓe jeehi élection ji toonne kadi ko enjeu ji goɗɗi faut e wade noon mo noto e lawol sibu eɗen gandi kankone nde o ari nde e ministére o caɗele heewi woto jejjiten premier caɗele gadiɗo wadde ko oɗo 8 milliards toon to Bakel par ce que nde ɗum waɗi inondation heewi ɗo 8 milliards itta o yo nawi ɗum toon to Bakel e Matam donc population e hoore mum watti woyde yi kañumen jiyani e oɗo 8 milliards ha ɓoy les maires de la commune jalti mbi jeyani 8 milliards ha ɓoy population e hoore mum ko kañumen jalti ne mbaɗa des reportages jalti ne mbaɗa des conférences de presse ne mbaɗa alerte yiide wonande ala ɗo ɓe jii transaction to banggue wonande mobile money woni transaction ji batteɗi ɗi jiyani wona chèque wona haydara ala foof ɗo jii wonande kañumen keeɓi copreje wadde 1 milliard hawlo ɗo naati donc rutti ɓe itti 5 milliards ɓe mbi eɓe mbaɗa ɗum indemnisé ɓen ɓe ganduɗa ko damorji tottude ɗum ɓe ganduɗa ko kañumen goni les ex détenus e ɓen ɓe ganduɗa ko dañoɓe probléme e événement ji 2021 2024 et les martyrs ɓen aussi tottama e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen lorino e événement ji he ha dañi hen gagnanɗe ko way noon e yiide makko won hen waɗaɓe évacué nawa Turquie ɓe nawama France janggoyi e ko way noon ko heddi ko
totama famille ji ben be ganduda ko kanyumen mbasi besnguji mumen maynobe hen be totam fo e wade non to bange traçabilité to bange ko be mbiyata ko transparence ala dum don ko dum cadel ha joni o ronki dalli tottude dalilaji labdi di ganduda ko kolliroji dum do no yirni ko non yaade parce que on dossier tan ben be ganduda hande ko les ex-détenus ben be yoga hen e opposant ber ko les casseurs de la république ben be ganduda ko huccindirtunobe e les forces de l'ordre hande to bange ben be ganduda ko kanyumen koninkobe jogi men den kay kisal leydi Sénégal ben badaka indemnisé te wone mabbe dañbe hen gagnande won hen mabbe dañbe wadi des blessés wadi terde mumen e ko way non donc dum don ko problème woni jojjir hen Mohamed Ka mo ganduda ko projectile ha jungu mum donc ben fof nan don yimbe nanani dossier ji mumen ko gonga on président de la république Macky Sall jettino dum en charge bon ne safroytono et tout kon finalement sak ne wadi lebbi fof nde yahata France wawde kadi jokkoyde to bangi ko be ber ko réadaptation e ko way non bele vraiment fo e wadu non ben kay kanyumen ne poti wadede indemniser ben ne poti darenede famille mumen poti darenede parce que ko wadanobe servir leydi Sénégal ha cadele accident de travail tawi dum hen joni kanko elle hanki o wadi publier e compte makko yidde wadde clarifier wadi détaillé wonande no wadi répartition wonande to bangi kaliso elle sum jumani o haali to bangi wonande 1 milliard mo ganduda ko tottado ben be ganduda ko ujunaji didi e cabande jeetato ex-détenu ben ko be tota ko ujunaji didi e cabande jeetati ex-détenu wonande be ganduda ko wadanno manifestation ji nangabe coha jalti ben totamo damorti ko abbi e 1 milliard e cabande joyi e go million e ko fawi ben totam o yi wonande 400 millions temedde nay millions totta dum ko ben be ganduda ko kanyumen gonande les familles touchées wonande be besnguji mumen baranobe ben totama temedde nay millions eno haldi o yi ko abbi e temedde jeedidi e cabande jeegom e jeedidi millions pawdi cabande pawdi temedere e nogas e ko fawi dum don be totti dum ko be ganduda ko joginobe gagnande badama évacuer France en Turquie en Tunisie en e ka wayno mais dum don fof ndew haali dum kadi sa wadi ratio min hanki mi calcule dum sa wadi ratio ene yerundiri e 771 millions mo tuma ha joni parce que on wadi dum révélation ko e passation de service mo wadano hakkunde makko e Angélique Diouf donc ha joni kadi wadani exact sa wadi ratio ko haali ko fof wadde kanko ne no ben biira ni horo 37 milliards amen nati a zero kanko ne horo ujunaje temedde jeedi e num do holdonati donc a fama tan kanko ne adandi sa woni e laamu ko be mbiyata ko alaysa ko ndenoda laamu ene heewi dole kono non ko be mbiyata ko laamu ko hunde wande éphémère koko gasata parce que o mijunoki hande ma ar mo otello hotellimo wadde won arrogance walla won haala walla won bade jarani don do jogida pouvoir jogida sawru ada libo dum miskinebe hande arti a joddima e mumen même rang même niveau goddo ande yetti do gonda do te kanyum ana jogi ko yete ko pouvoir wawde etude din dossier ji fof nawa hande en ji rappolaji kam bodande mambat mo épingle e ko waynon wadde kankone mo won à la disposition de la justice hayso tawi hande odo saha biden o wawata nyaawe taw parce que kambe jogi majorité absolue ton to assemblée nationale kono yo fam jango e jam kala arbe bada installation mo ya à l'assemblée nationale be ita immunité makko on saha o notiyo on ay à la disposition de la justice o holla en o halane en holno odo khalis parce que wona dossier gotan odo dossier nando dossier 8 milliards o nando dossier ji nando de be mbiyata les martyrs de la nation e ko way non c'est des ex-détenus be ganduda ko sohonobe e ko way non te ben kuccindirtuno ko non force de défense et de sécurité Abou Gaye kanyum hewno do jodadi bele ex-détenus martyr ko ganduda ko nato e osan bitta sag maro e bidon diwlin rondo nawa galle mum tay effectivement on saha bele ko yettude station de service tay ko biddo leydi Sénégal naaju yettude xaalis mum wadi investir bele wawde wadde développer kala ko fatuno e besguuji leydi Sénégal itta besguuji leydi Sénégal wada dum en employé
ngara ƴetta on station duppa ɗum no foti ɓe nawɗa chômage technique no foti ɓe ngannduɗaa ko jogi ɓe caɗeele jonon ɓeen so tawi hannde ɓeen fof nana ittama mbaɗama indemnisé beele on ko exécutif beele on ko poɗɗo tottede waɗe tottede ndamurde beele ko poɗɗo vraiment weltinede laamu weltinamo yew ko toñaɗo ɗum ɗon nde mboɗo sikki ma wonoy ko laaɓi caggal nde huccodiri e justice leydi Sénégal doyen Abbas ko noon sohno Maymouna Dieye en tout cas min ñagoma tan do no wawi sifirade foof vraiment yo won à la disposition de l'état vraiment so tawi ɗum ɗo kadi ko tuuma ko ina toon vraiment o yaltin ɗum par ce que wona ko ganduɗoma kadi neɗɗo jeeyi ka jeeyani fawɗum e tabal ganda jeeyani vraiment mbawa hisde no hannirta ni mbi sikki mataw gasnirten e yewtere meɗen paminen ko son excellence woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye o waɗi nomination ji kesi e coalition makko woni coalition Diomaye président sa ƴeewi comme par exemple Serigne Gueye Diop ko kañum waɗa le superviseur adjoint chargé de la mobilisation du parti walla de la coalition sa ƴeewi comme par exemple ko baɗon Abdourahmane Diouf kañum waɗa superviseur adjoint chargé de la communication du parti walla de la coalition ça dit comme par exemple comme par exemple Mamadou Thiaw également pareil kañum le chargé des élus goɗɗo ko Fally Seck kañum woni chargé de logistique toujours Fally Seck woro yejjid Fally Seck ko woni no DAGE toon to ministère des collectivités territoriales te ko expert en spécialiste kala ko fatuno e des questions de décentralisation très bien wonande kadi ko neɗɗo ganduɗo vraiment dowri ndi les maires et ko way noon ok voilà alors Aldiouma Sow min c'est là où ça me semble un peu ɗum ɗo woni Aldiouma Sow si vous vous rappelez Aldiouma Sow kañum woni on mo ganduɗo ma hande ko katanta ko ngana e Pastef o wonno mais il est Pastef naɓe kilo o yalti sorti makko on ɗon o hulliri wonde kanko dal vraiment ɗumin omo manki yaadude e façon no Pastef yiɗi ɗumin Pastef naɓe nen mbaɗe makko peɗeli kono on nommama comme par exemple le chargé des élections aɗandi ɗon yimɓe aɗandi pour mbasen yaadude e mi yanda mbiyami ɗum ko émotion walla manipulation par ce que hande mboɗo sikki eɗe pori ƴettude yeru e Yankoba Diémé sibo mi wi ko Yankoba woni neɗɗo mo ganduɗa ko kañum mataw jamfima Ousmane Sonko kanko o yalti o haali accointance mo jogui hakkude makko e Bassirou Diomaye mboɗo sikki en kalin ɗum ɗo hay ñandan c'est pas parce que Pastef ardi ɗum ko Ousmane Sonko hande kala mo arani e Pastef tan a jamfima sibo Yankoba Diémé en kamɓene ɓe jeeya koye hay somi wawide ko membre fondateur kono ko des membres authentique ɓe ganduɗa ko jeeyaɓe Pastef te o haali Bassirou Diomaye woto jejjiren wona neɗɗo sara e Pastef walla mbiyani Bassirou Diomaye ko kañum addi Ousmane Sonko hay so tawi o addi Ousmane Sonko kono ummital ngal e fayida tawaɗo e Pastef ko Ousmane Sonko remi ɗum mi yiyata noon kono foy waat noon kam beele hande kala gonɗo e Pastef tan innitortoɗo Pastef ko so tawi hande a yidama aɗa sehlodiri e Ousmane Bassirou Diomaye a jamfima Sonko yo yimɓe nden aljuma kañum ne ko Pastef wonno o joyno ni koye ɓen ɓe ganduɗa koye conseil supérieur o joyno hay so tawi o waɗino publication ñanden wonande secrétaire mabɓe national o mo ganduɗa kañum woni président groupement président groupe parlementaire mabɓe Ayib Daffé ittimo hen fo e wan noon hakkude makko e Bassirou Diomaye yo yimɓe kadi ƴeew ɗum par ce que kamɓe fof gonduno e parti o wadde ɗum ɗon ɗe moƴƴi hen ko heddi noon ko Bassirou Diomaye kankone ko stratège par ce que sa ƴeewi ɓeɗo ɓe o waɗi ɗo Fally Seck en ɓen ɓe ganduɗa ko Abdourahmane Diouf en ko surtout ma omo ganduɗa ko ancien d'âge toon to ministère des collectivités territoriales ko neɗɗo mo ganduɗa kadi ko spécialiste kala ko fatuno e des questions décentralisation ko neɗɗo woyi ɓattodirnoɗo kadi e les maires donc beele ɗon wonata opportunité Bassirou Diomaye wawde yidirde e kamɓe les maires beele ɓe mbawa arde hay so tawi wonde ɓe mbino Mimi Touré yino kañum waɗi répertorié e 500 e ko fawi maire on sahande kanko président de la république mo yahano to tournée makko économique à Sénégal oriental à Tamba min tawdiri toon mo ganduɗa ko Bande Diop le maire de la commune Tamba ville
artino e mabbe ko gonga on wonno koye APR ko Sidiki Kaba joƴƴinno ɗum hande rutti naati e Pastef bon hande nanay coalition Diomaye président heddi noon ko stratégie o ko wawde fodde maire uji ɗi kono yoɓe pam élection locale yoɓe pam non ko gonga maire ene jogui hen parce que élection locale ko ɗon mbawata andude poids neɗɗo parce que élection locale ko ɗon mbawata andude ko mbiyata ko base politique neɗɗo fof poids mum mo wawi ko jogui ko holko wawi ko wadde drainé hol yimɓe wonɓe caggal mum e ko way noon ko gonga ɓe pawi ɓe mbaɗi jalon kamɓe jalon mabɓe ɓe pawi ɗum ko gonga kamɓe joni som fami eɓe goni tan ko heblanade élection gon koye heblanade heddi noon ko hoto ɓe mbaɗ poussé élection ji ɗi so tawi kam koɓe puɗɗi wadde ɗo ko signe uji kollitoji waɗande kono enen kam ñaguiɗen ko hoto mbaɗ par ce que enen probléme men mo joguiɗen tan ko à chaque fois ɓe mbaɗat repoussé élection ji locale te ɗum ɗon ne kadi vraiment mboɗo sikki heddi ko caɗele noon ko kadi ɗon cohérence ene manque ɗon sibu eɗen gandi pôle uji mabɓe ɗiɗo ɗi pawi kamɓe bon ɓe garino en kal acte 3 de la décentralisation acte 4 wonande les pôle nord pôle sud e ko way noon kamɓe ɓe joguino projet ko wawde ustude pôle uji ɗi wonande 557 communes joguiɗen somi jumani 557 communes joni noon ɓe mbawa wadde ɗum fusionné ɓe usta commune aji ɗi ha wona yaha hedde 400 e ko way noon ko ɗum wonno kamɓe projet mabɓe maintenant beele ɗum ɗo ana wawa beele ɗum ɗon bon so tawi ɓe ɗum ɓe miijino Moussa Balla Fofana won golle ɗe ɓe gollatno hen parmi les pôles wonande pôle sud pôle nord pôle est pôle centre e ko way noon beele ko ɗum joguimi kulol beele ɗum ɗon ko ɗum continue ɓe mbaɗa repousser les élections walla ala o saha haaju mabɓe ko wadde yaade élection ji pour huccodirde e Pastef e ko way noon fo e wade noon kam yo mbaɗ respecté calendrier électoral o jehen élection ji communal ko heddi ko noon ɗum kam ko des questions politiques hakkude mabɓe e Pastef mais comme par exemple hande so élection ngaji so godino aɗa sikki wona deux partis tan jogoriyade holɓen coalition Diomaye et coalition Pastef parce que les autres mi yiyani ɗumen les autres non aɗa andi élection locale ko ɗum ɗo élection locale aussi c'est pas parti ji ɗi ko gonga enen mbaɗi hen influent par ce que kala jaaɗo jahata koye suula bannière de tel parti kono noon ko wonɓe les acteurs wonɓe ɓe e commune aji ɗi ko ɓen ɓuuri wadde solo c'est-à-dire par exemple élection ngaji kala ɗo élection ngaji mbaɗi local so ɗumini walla élection mbawɗon fof so yina fuɗɗi tan urde mais a yiyat way e bon ko ɗon mbimi noon ɗon mbimi noon programme mabɓe les pôles là parce que déjà ɓe garino e acte 4 acte 3 de la décentralisation woni caɗele ha joni gasani parce que golle poti gollade hen ko mbiyata ko mbawkaji tellinaɗi e commune aji ɗi mbaɗa autonome mbaɗa ɗum ɗon timman taw ɓe garti e pôle no acte 4 ɗum ɗon e koye golle wona so tawi ko mbiɗen ko jogori safde ko so fasi urat ha joni parce que déjà ko heddi ko e élection ji locale natti heew en jii Ousmane Sonko biyannoɗo ɓe jaɓata ɓe mbaɗa repousser les élections locales kanko ne firti wadde keɓe keɓɗini pour wadde huccodirde e Bassirou Diomaye kono noon élection ji locale ko ɓuuri ko wadde influent ko les acteurs de la commune wonɓe ɓe commune aji ɗi waɓe no Abba Sarr en wonɓe commune aji mumen ne gollo e ko way noon sibo ɓooyi ɗo goyeten mbiyen a wawa tan lamminde mo ganduɗa kañum ko ha conseil municipal walla ha voddi budget municipal arata e ko way noon donc alay sago yimɓe change la donne e ko way noon kono fo e wat noon en cuwa taw yiide kam o ƴettani décret pour wadde fixé date élection ji ɗi e ko way noon ɗum aran joni noon eɗen paada ƴeewen hay so tawi kam démarche uji ɗi o waɗata ɗi ko démarche uji heblanade ko yiyete ko élection locale Mohamed ndimma taw ko ɗon gasni tan ko heewi e mairie ji ɗi hannde en goyto wonande nden bon peut-être régime passé o vraiment ene wallannoɓe no feewi e manam joggal aɗa andi mairie ko ɗum démembrement de l' état rutti kadi vraiment way kono suku so entama ni a cukalel so entama cukalel wowno ko muynude e indunede muɗum ko ɗon haranno ɗon ɗum noon mais so entama ça veut dire que wiya ko yo ya ƴeewoy ko ñammini hoore muɗum mais hay ɗum ɗon aussi waɗi que déblocage woni par ce que hande ɗum jogui e PACASEN PRACASEN ɗiɗo gueɗe fof hande pratiquement mairie ɗin donki natti heɓde ɗum ni aussi leydi ndi ala kalis ɗon doyen ok ɓay leydi ndi ala kalis kam ɗon tan wawi hadde quoi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe en wayni yewtere meɗen pamminen gasi ha laaɓi ceer Mohamed konngol ma batni talata so hawre welede Allah Aladji Abbas
ɗum noon inchallahu rabbi dokkiɗen aadi talata e lewlewal communication kono haaden nden ma en jettu jarnen dendagal bandiraɓe men yeɓoɓe men surtout ɓe ganduɗa ma ene goƴƴetta temps men vraiment jooɗade e kala saaha vraiment yebde oɗo émission biyeteɗo pamminen hewɓe mbi aussi vraiment ko heewi ɓe paama ɗum e oɗo paminen ça veut dire que peut être que inde nde ene nooti tigui rigui émission no hanniri ɗum noon en jetti hen mbaɗo no sohna Kane depuis Bruxelles woni sohna Samba Ngalanka mais également aussi en jetti la présidente de la fondation Elimane Boubacar Kane on wiyete aussi ko Diaw Kane elle est au Gabon kanko ni aussi vraiment mbaɗa suivre mais également aussi Diagraf Amadou mo ganduɗa hoorema Diagraf Amadou Dia Diagraf Timat kañum aussi il nous encourage chaque jour omo hollita wonde vraiment ko waɗete ko mbaɗanten ɗum ko leñol ngol donc kamɓe ɓe mbawa sowona wiide kadi vraiment yen jokku golle hay so tawi jokku golle ko ɗum slogan fulɓe jokke golle bon jokke golle aussi ɗum noon yo Allah waɗane jaam en calmini vraiment no feewi sohna Aissata Guissé mo ganduɗon ma ko jaake technicien uji ɗi kañum e monsieur Bokoum wondude e Fati Diop walla Fati Ndiaye Fati Diop voilà ça fof mbiɗo wiyama Fati Diop Fati Ndiaye donc en calmini aussi vraiment mo ganduɗon ma ko kañum woni mawɗo golle ɗe on wiyete ko Djiby Dieng enen ñagonoɓe Allah kamɓe kala cellal par ce que so yooɗi so feewi ko kamɓe enen woɗanen tan ko haalde e nayade et aussi wadde des analyses donc assalamu aleykum wa rahmatullah ha saaha paaɗo so Allah walamdo jaaɓi